assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañi huccide moon e kala saaha noon min dañiri weltare kadi huccide moon oɗo subaka alarba hande wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka e laal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof hawɗon boros waw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo addande on ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen Sénégal ɗum noon won hen tan e jayndeli walla mbiyen yoga hen e jayndeli hande subaka dawri ko dawru banggal dawrugol ɓe garti hen no fewi hakkude tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Benno Bokk Yakar Yewwi Askan Wi woni coalition ji ganduɗa nani ɗo e goɗɗi ma tawe nder jayndeli ɗi e kadi goɗɗum ko ganduɗa ɓe nayima ɓe paayi hen ma en gari hen joni joni en batta sona uddidde e jaynde Vox Populi jayde Vox Populi oɗo subaka alarba hande udditiri tan ko arde yete e tikkere Abdoulaye Baldé dañi toon to diwan mo Casamance kanko Abdoulaye Baldé noon o wi tan ko jangfaɗo oɗo jangfa noon jangfimo ɗum ko gardiɗo leydi ndi woni tan omo ganduɗa kanko woni président Macky Sall ɗum noon o wi o holli caggal Benno Bokk Yakar kono noon o rewtani yaadide oɗo biyeteɗo Ousmane Sonko ha joni tan Amadou Ba kañum noon waɗa tan kanko waɗa coordonnateur mo Benno Bokk Yakar e sungoli pandi ɗi ɗum ɗon noon jayde nde wi tan kanko Amadou Ba o tottitama place makko walla tan amone lawol tottitede place makko e nder Benno Bokk Yakar ha tengti e nder APR mo ganduɗa ni ko kamɓe goni Yewwi Askan Wi kamɓe ne toon to diwan mo Ndar eɓe jogui ceekodiral nan toon e hakkude mabɓe ɗum ɗon fo nani winda e tan jayde Vox Populi caggal Vox Populi garen e jayde L'Observateur kamɓe ne ɓe gudditiri tan hollidde natal Abdoulaye Baldé e Ousmane Sonko wiide tan Abdoulaye Baldé nani tan taɓal yaɓde gam faade oɗo biyeteɗo Ousmane Sonko ɗum ɗon caggal nde tikkere waɗi hakkude makko e Benno Bokk Yakar nde o waɗaka candidat toon to diwan mo Ziguinchor to yete nde ɗon tikkere noon nani e nder makko ko ɗum kadi ko ganduɗa nani nder jayde nde woni tan banggal yeyde hoore muɗum en ligne e nder leydi meɗen Sénégal ma en gartude hen e gasirde jaydeli ɗi ha joni tan ɓe garti yete e ɗum ko ganduɗa ko kañum woni poulain d'or mo Yenenga oɗo biyeteɗo Moli Kane kanko noon o haali tan holko saabi film makko mo windi o windi ɗum fanude ɗum tan e sukaɓe boomi ha joni Abdoulaye Baldé ko kañum woni e titonde adinde ba jayde las kanko noon o ari tan e wiide yete ko trahison ko jangfante walla mbiyen wi gardiɗo leydi ndi ko jangfante ɗum saabi o holli caggal Benno Bokk Yakar o holli caggal kadi APR kanko oɗo Abdoulaye Baldé noon saabi ɗum ko waɗaka o jeeyaka yette e ardinaɓe ɓe toon e sungoli pandi ɗiɗi ha joni tan ɓe kolli kay gardinaɗo e banggal ɗo hoɗi woni tan Ndeye Saly Dia noon hayso Benno Bokk Yakar suɓakimo kanko noon ɓe mbi tan ko hoɗɓe toon ɓe diwan oɗon mo ganduɗa kañum woni Grand Yoff ko kanko ɓe nangani koyngal jayde quotidien Le Quotidien kañum dawri tan ha joni ko tan arde ceekodiral bangal oɗo saaha joni e tan e nder parti ji ɗi walla mbiyen e nder coalition ji ɗi kamɓe noon ngal ɗon nanggodiral ganduɗa hewani ko ƴewtinte ko tiɗgol muɗum walla darde muɗum tinde toon to diwan mo Ziguinchor APR ɓe mbi holliti caggal Abdoulaye Baldé toon to diwan mo Saint-Louis noon kamɓe Yewwi Askan Wi eɓe jogui kamɓe ne haala e nder mabɓe ha saabi Cheikh Bamba Dièye kañum ne tan jaggui ɗum ko ganduɗa kañum woni konngudi mabɓe weddiɗum e leydi wi tan koɓe mbaɗi ko rewani lawol hay lawol gotol kamɓe mburne ha joni tan PS kañum ne nana tan wadda e Benno Bokk Yakar wonɓe toon ɓe biyeteɗo Moussa Sawadogo kanko woni délégué général mo tan FESPA ko dañannoɗo toon to Burkina Faso kanko noon o dartima
ɓoynima tan gam wiide hitande nde ɗo gonɗen ɓe daranino ko tan addude kessa e ko ganduɗa waylude no feewi e kadi hollide e banggal technologie ji keesi ɗi ko woni tan waylade no hannirta ni. ɗum noon ɓe gari tan e yimɓe dañoɓe caɗele dañde passeport. ɗum noon ko ɗanniyankoɓe kamɓe ɓe mbi tan ko tampere ɓe wonantaɓe soɓe jiiɗi hebde passeport uji mabɓe to caggal leydi to. ɗum ɗon ne nani nder jayde quotidien le quotidien. caggal quotidien garen tan e jayde libération kañum wayli sawru mbaggu ko arde tan e oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa kañum wiyete ko Bryce Traite. kanko noon o yananno koye sukaɓe hanki en kalino ɗum e jayndel ɗi. o yananno koye cukalon ganduɗa ko sukalon tokkoson dañ kon duuɓi 7 ha fayi duuɓi 15. ɓeɗon sukaɓe ganduɗa ko cukalon janggo won guel ɗo cukalel dewel noon nde haali konguɗe muɗum potguel e duuɓi 13. guel wi tan ko wonde makko ha gayni o filmi ɗum kono kadi o wino mo tottamo 1,600. ɗum ɗon woni koppareje ganduɗa wino omo fawa ɗum e junggo cukalel guel ko ɗum o funtirtuno kon ɗo cukalon ɗo joni noon lawol fawe makko junggo pawaɗo junggo oɗo saaha kay mo Benno Bokk Yakar wi ko kañum woni Benoît Sambou. ɗum ɗon noon e élection ji pandiɗi ɗi kanko Abdoulaye Baldé noon o wi ko kollaɗo caggal ɓe mbi Benno Bokk Yakar ɗo joni nani woni caɗele to diwan mo Thiès, Kaolack e Kaffrine. to Saint-Louis noon ko ɓe ganduɗa kamɓe goni Yewwi Askan Wi dañi caɗele saabu tan Cheikh Bamba Dièye seki procès verbal mo ɓe binduno fanude tan e oɗo commission gam tan wiide ko Babacar Abba Mbaye woni yete candidat mo ɓe toon to diwan mo Saint-Louis. kanko Cheikh Bamba Dièye o yaadani hen hay lawol gotol. jayde Les Échos kañum ne arti tan e hollidde konngudi Abdoulaye Baldé to diwan mo Casamance. kanko noon wi tan ko jang fo o yiiɗo yete ko ɗum saabi hollude mo caggal tan Benno Bokk Yakar. te noon mawo yaade e ɓe ganduɗa kamɓe goni yimɓe Ousmane Sonko. goɗɗo mo ganduɗa kadi oɗo saaha ene dañde tan haalay lawol woni inspecteur gonnoɗo inspecteur mo trésor woni tane ɓuuri andirede e tan Mamadou Oumar Bokoum. kanko Mamadou Oumar Bokoum noon oɗo saaha yete mataw tan ɓe mbi ko ɓe jiyani hay compte goto gonɗo e inde makko mo jeeyi gonɗo ɗo e nder leydi Sénégal. ɗum ɗon noon caggal nde ganduɗa omo fonno tottude million ngaji 15 ɓe oɗo agence biyeteɗo via Sénégal voyage amo joganiɓe ɗe ɗon koppareje. ɗum ɗon noon ɓe jiyani hay compte goto mo jeeyani hoore makko gam ɓe mbawa tan ittude hen walla ɓe jooɓa ɓe o jogani koppareje ɗeɗon. Dakar Times rewi hen jayde Dakar Times kañum noon ari tan koye haala Mahmoud Saleh to hanki en kaali ɗum ɗo. kanko Mahmoud Saleh sutude tan konngudi fanude 3e mandat mo tan président Macky Sall. ɗum ɗon noon caggal ɗiɗon haalluji won woɗɓe sutuɓe haalluji mumen wonɓe do nder landamo APR wiide tan ko haala hewka woni ɗon kono kadi wona ko ganduɗa ni o fotino haalde hen. ɗum saabi ɓe mbi oɗo saaha sinno tan to ganduɗa kañum woni présidence to ko neɗɗo wiye oɗo saaha ko pawgal wondi. jayde Le Soleil kañum noon ari tan ko to diwan mo Lac Rose haalande yimɓe ɗo to tolni ɗo toon to diwan mo Lac Rose noon wiya ko guila hitande 1950 ha nangi hitande 2020 yiya tan ko Lac wo nana ɓuura ustade no goɗon maayo noon ni wiya tan ummi koye 28 kilométre carré hande nani tolni e 4 kilométre carré ji. ɗum ɗon noon wiya tan koko ustugol ganduɗa ina ustima e banggal jaajeki do banggal luggidgol ne wiya tan hay luggidgol ngol natti saabu ɗo ummiɗo eɗo ari hande ɗo hande woni ko ganduɗa ina hulɓini saabu so ƴeewama ko métre goto piccal 5 tan tolni e banggal yiyete luggidgol muɗum ina wayno tan ngoɗon maayo nani are ubbade. jayde Stade kañum ne
ngaren tan e banggal Jayde Stade wiya gaynde lion ji meɗen walla mbiyen barode meɗen Sénégal ɗe ɗo joni ɓe jani dow Libéria kono noon ɓe gandimo ɓe poti hawride ko Mali tigui foti wonde ɓe mbi yete beele ɓeɗo kadi ɓe jiiyoton nate mabɓe woni tan ɗiɗo joueur aji joyo beele ɗo joni ɓe poti ko hulde walla tan faade e banggal CAN caggal nde ganda heddi tan hen ko lebbi ɗiɗi ɗum ɗon noon woni yette ɓe mbi biyeteɗo Bouna Sarr kañum match uji 5 ɗi ganduɗa yete kañum jouani natani nder terrain o. Abdoulaye Diallo kañum ne e match uji 7 ko laaɓi ɗiɗi tan jiya fetti oɗo biyeteɗo Karim Diarra e match uji 5 ɗi ganduɗa yete kañum ne o nannani koyngal mo koye nder stade o saabi ɗum ko gagnant deli ɗi o dañno kanko Abdoulaye Dia noon ko titulaire wonno joni noon koye ban o jotto omo woni mo waɗa remplaçant ɗum tan saabi namdal bangal ni koye ɗi konngudi guddeten ko ɓurno tengtude e roɓɓindu jayndeli meɗen ɗum noon nden mbatta sona uddide eɓɓore wonde nde ɗon eɓɓore noon fayi tan koye banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo yiyama Jayde l'Observateur on jii hen enquête moɓe mbaɗi e faade tan yeeyoɓe koye mumen e banggal en ligne wiye prostitution en ligne ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon woni tan koɓe mbaɗi enquête fanude ɗum hen ɗum ɗon noon hande so haalama nani nder leydi meɗen Sénégal tigui hande banggue réseau internet o hewɓe nani hen ko joƴƴini ɗumen ɗon wona banggal moƴƴugal walla darde moƴƴere walla koyɗe moƴƴere walla miijo moƴƴo joƴƴiniɓe ɗon ala woni hen noon rewɓe woni hen worɓe saabu kala ko rewɓe mbatta won worɓe waɗoɓe ko foti noon wona tan banggal rewɓe saabu yeyde hoore mum so haalama wona tan rewɓe jeeyata koye mumen saabu won worɓe ganda kañumenne ko yeeyoɓe koye mumen nani e nder aduna o nani e nder leydi ndi ɗo ɗo gonɗen ɗum ɗon noon wideɓe tan ɓe mbaɗi ko losko mawgo faade hen goɗon losko noon holliti tan ko ne heewi wonɓe réseaux sociaux ji hande ne heewi dilloɓe e wonde yete ngal ɗon banggal woni yeyde hoore mum koko way noon ɓe goni woni ko wayno banggal yete réseau ji mbaɗi no Facebook e ko way noon ko hen ɓe gonata aɓe dillay ko way noon hay banggal TikTok e ko way noon foof so darima waɗi ɓandu meru holliti ɓandu mum foof ina anda mataw wonko woni haqqe e nder haqqille muɗum ko ganduɗa suuɗani ɗum hay goto e banggal Facebook hande ene heewi rewɓe wiyoɓe hande beele jiɗɗo massage min tawma walla gara tawa amen séance o ko naggam ɗum ɗo ko naggam e naggam ko way noon foof suuɗi hen ko ganduɗa ko bonande woni hen saabu so yi hande ha liggey massage bonnitama sa wi massage tan hakkille ma bona koko ganduɗa nani fiili hen ko fiili hen ko noon woni rewɓe yeeyoɓe koye mumen gonɓe ngal ɗon banggal hay neddo hande so udditi salle massage oɗon salle ma yimɓe ñing ɗum walla wonta koye suuɗade walla sene liggo hen ina suuɗo so neɗɗo yeehi noon hane liggo ina suuɗo ganduɗa oɗon liggey woni liggey mo ganduɗa welani wonɓe belani walla ko liggey mo ganduɗa rewani lawol hay so tawi ko liggey no liggeyaji ɗi foof saabu wonɓe ganduɗa hande wondata koye rafiji ko cohli ko masseur en wonɓe ganduɗa goni koye galleji mumen rewɓe ɓe ganduɗa ko heptotoɓe ina cohlay ɓalli mumen massage ko way noon saabu massage wona gorko tan sohlata ɗum wona debbo tan sohlata ɗum ko banggueji ɗiɗɗi foof saabu koko ganduɗa koko fewdata ɓandu koko ruttinta ƴiye place muɗum kono kadi koko foftinta neɗɗo so yi hande ha neɗɗo hulti ɗum koko fiila hen ko fiila hen ko noon woni rewɓe hewɓe wiyoɓe komi ɓaɗ komi masseuse walla gorko daro wiya komi masseur tawa ko goɗɗum woni haqqille muɗum woni yeyde hoore muɗum ɗum noon ko neɗɗo yeyata hoore mum ko yete addi caɗele e nder leydi ndi ha hande ɓe keptinani gonde réseaux sociaux ji gam liggade saabu réseaux sociaux ji hande no dañirta no wiyata prostitution en ligne ni ko noon dañi commerçant ji
ganda jodi ko galleji mumen mbatta ko exposer marchandise mumen en ligne woni yeeyoɓe bagasuji mumen mbatta koye réseaux sociaux ji mbatta ɗum exposé ko woni Facebook ko woni TikTok woni hande ɗum ɗo henna WhatsApp e ko way noon foof hande yimɓe ko liggorɗo yimɓeɓe mbaɗi ɗum kono kadi ko noon bonnira e ngal ɗon banggal saabu neɗɗo ne jooɗo ha heɓa message uji ganda ndewani lawol message mo ganda rewani respect message mo ganda hay salminago hande neɗɗo sene salmina neɗɗo ina foti fawde ngoɗon salminago e dow wadde respecté neɗɗo o fawde ɗum e dow lawol woni saɗa salmina neɗɗo ya salmin ɗum salminago moƴƴo kono yiide ma anda ma meeɗa yiide ma andana a andani resa anda resa ka anda ko joom gorko anda wana joom gorko windande ɗum coucou walla wiide ɗum salut wona message uji jaaduɗe respect te hewɓe hande yeeyoɓe koye mumen ko ɗon keptinta ɗumen woni banggal gorko woni banggal debbo ɗum ɗon noon nani nder réseaux sociaux ji kono ma wot ko ummana saabu laamu ngu hande nani dari ngam tan addude teppe fawde koyɗe kese e kadi fawde ko ganduɗa yete woni fewnidde walla yaññude kono lawƴude réseaux sociaux ji ha ko heewi yaltini hen sene lawƴe noon yo woppite hakkille no feewi e ko faye banggal yeyde hoore muɗum e ɗiɗon réseaux sociaux ji e wadde golle ɗe ganduɗa yete ndewani lawol e ngal ɗon banggal goppiton en hakkille no feewi haggillantagal moɗon ina faade ononne e nder commentaire uji koyɗi konngudi goddeten Robindu Jayndeli meɗen e oɗo subaka alarba hande tottidere on aadi janggo so Allahu lamdo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen noon e banggal caméra o ko Amadou Touré wondude Ndeye Fatou Massaly.